e ko ni ɗum sifori kanko hudhud o yettima annabi Suleyman nde o yetti annabi Suleyman o ɓamti hoore makko nde o tellini laasiki e bibje ɗe omo daasa ɗe e leydi omo yaha omo fayi e annabi Souleymana saabu yankinanade annabi Souleymana mbiɗen o yehi haw ɓatti annabi Souleymane o jaggi hoore makko nde o footi o abbiniɗo to banggue annabi Souleymane to foof de ko yankinade o jaɓani darade o huccita annabi Souleymane ala o tellini ɓandu makko foof o leeli e leydi omo yankinano annabi Souleymane annabi Souleymane wimo hey holto gonnoɗa wallahi hande mami lefte cattuɗe la u'adhibannaka adaban shadida hudu heɓiri wi hema annabi Allah siftor daragol ma hakkude ma e Allah ɗo yeeso Allah ɗo janggo famde hande Allah ne hokkuma e yam doole ko welma fof mbaɗami sa wari kam ne ala ko mbawmi hen kono annene dey siftor darde ma janggo ɗo jogoɗɗa daroyade yeeso Allah aɗa wayi ɗo Allah ɗo no mbami ɗo ma ɗo ni hande ayi ɗo tellimi hooram tellimi bibjam mi jankinimi mboɗo huuli wota warde walla wota leftudemi faam koye janggo hono ni mbayoyta e yeeso Allah aɗa huuli holko no jogorɗa waɗede ñande hen noon saɗa yiɗi yaafede hande jaafoɗami paman bawɗo foof won bawɗo gonɗo dow mum ayi ɗo tan annabi Souleymana signi ɗo tan o signi falamma samiya Souleymane alayhi salam dhalik irtaida wa afa anhu summa sa'alahu ma alladhi abta'aka anni ayi nden annabi Souleymane nani kaɗo haala nduɗo soldu ko haali ko o huuli o yaafi soldu ɗum caggal ɗum o namdi an kam holko wirninma ga am ɗum waɗi huɗo eɓɓiti wi a haɗotu bima lam tuhid bi mi filtima ko a filtaki e muɗum aha mi filtima ka filtaki e muɗum mi andoyi to ka andani wona gandal alliyankewal wona ala ko gandal yiyande tan ni wonko yi ko annabi Souleymane yiyani a alimtu ma lam ta'lamhu mi andi ka andani ɗum anta wo junuduka ane konuma foof on jiyani mi yi kon jiyani wa sa'alahu Souleymane amma laqiya fi ghaibatihi Souleymane namdimo holko hawri e wirnago makko ngo wirninoɓe ngo ko yehi ko ɓe jiyanimo ko pop holko hunde nde o hawri toon faqala ahabtu attala'tu ma lam tadli' alayhi ay mi jellitimi ka jellitake muɗum kono noon wona ɗon tan o jiituka min saba'in binaba'in yaqin mi addanima dey immorade e leydi wiyetendi saba mi addanima toon habar haala mi addinima toon habar mo ganduɗa mbeɗa yanana e on ɗon habaru jananaɗo leydi ndi wiyete ko saba ndi indata ko ma mabɓe biyetenoɗo saba summiyade bismi jaddillahum te kadi tawmi toon wajadtu mra'atan tamlikuhum mi tawi toon debbo ine laamiɓe kayri leydi ndi debbo o noon inde muɗum wiyete ko Bilqis te kadi ay oɗon debbo o utiyata min kulli shay'in omo rokka kala hunde nde o hato jini kala hunde tan nde laamu hato jinta oɗo debbo ene totta ɗum ha timmi immorade tan ko nokuyel cohletegel immorade e heblande to banggue here immorade e ko neɗɗo no ñantoro kala ko neɗɗo laamu tan sohlata oɗo debbo ene rokka ɗum mi tawi ɗum toon annabi Souleymane te kadi haɗan ɗon tandi ala wala ha arshun azimum omo jogui danki mawki Souleymane wallahi mi tawi omo jogui danki ko hawniki no fewi danki hi mi ƴeewiki juutendi ndi ko 60 zira jaajendi ndi ko 4 zira toweki ki ko 3 zira ɗum ɗo jimi e danki he te kadi danki ki filda ko kanŋe e haalis aki ene filta e makki kanŋe biyeteɗo yaɓutu boɗejo o e kanŋe goɗɗo ne wiye zabar jaddi bulajo o e zumrudu ɗum de foof mi tawi ɗum e danki he ɗiɗo kanŋeji foof nene e danki he te kadi nene e danki he fodde dammuɗe 7 nene e danki he kala dammugal kadi
ene waɗi baafal uddotongal ɗum ɗo fof nane danki he aɗa andi ɗum ɗo ko assemblé lomti ɗum nden noon mbaɗata joni ni ala galle président ɗo président golloto ko ɗum kanko kamɓe noon on saaha ko ɗum ɗo wonno waɗi ko suudu e nder suudu suudu e nder suudu ha woni cuuɗi jeeɗiɗi ko ni wayi sa softi ngal ɗo baafal sa naati suudu nduɗo coktangal baafal kadi naati e wondu ha woni jeeɗiɗi kamɓe ko noon ɗum woni danki makko kanko Bilqis joni noon soldu ndu habir muɗum kanko annabi Souleymane e uyi ko ni danki makko wayi ɗum ɗo woni danki ko huɓere tan huɓere ko ni o wima dammuɗe jeeɗiɗi woni hen dammal fof ni baafal guddotongal cohotongal te kadi Souleymane wona ɗum tan dey mi tawiɓe wajadtuha wa qawmaha yasjuduna lishamsi min dunillah mi tawiɓe kanko e yimɓe makko fof ɓe cujjanta ko nangue gaga Allah ɓe cujjanta Allah kamɓe ko nangue ɓe ndewata wa zayyana lahum cheytanu amalahum cheyɗane ene sinkani ɓe golle mabɓe kamɓe ko nangue ɓe ndewata de ɓe ndewani Allah de ala fa saddahum ani sabili fa hum la yahtaduna ay cheyɗane o ene faddiɓe ga lawol gonga ɗum waɗi kamɓe ɓe pewani e rewde Allah fa hum la yahtaduna an yasjudu lahu noon to banggue nahu yankoɓe on goɓe kaala ɗo haala hewka nahu yankoɓe ɓe kaala ɗo haala hewka fa hum la yahtaduna alla yasjudu lillah ko ɗum deftere nde waɗi kono noon sen duttima to banggue haala pewka ka fa hum la yahtaduna an yasjudu lillahi alladi yukhrijul khabar ɓe pewata fewde sujjande Allah ko ɗum woni ko jangga waɗi laamo ko ɓeyda laamo oɗo ko zayid Allah yasjudu laamo ko zayid an yasjudu fa zidatu lam udghimat fiha nun aw kama fi qawli taala li alla ya'lama ahlul kitab ko noon tan wayi ɗum ɗo noon mi tawi kamɓe ɓe ndewanaki ɓe ndewani Allah subhanahu wa taala ko ni te kadi Allah ko kañum handi e rewede goɗɗum handani rewede gaga Allah handani rewede sowona on kattanɗo on joguiɗo hoddiroji on deweteɗo kattanɗo leydi kattanɗo asman ganduɗo dendagal gande moftiɗe e leydi e asman e ko mofti hen foof oɗo hande rewede o woni Allah te kamɓe ɓe ndewata ko nangue wona eyo fa hum la yahtadun alla yasjudu ko ɗum de waɗi an ko nasaba wona eyo laawa ko zaid yasjudu fi'lu mudari mansubun bi an wa alamatu nasbihi hasfun nuni wal wawu fa'ilun ka annahu qala fa hum la yahtaduna ila an yasjudu ɗum woni haalaka sikkuɗo a famama eyyi an nasibatan laawa zaida yasjudu ey fi'lu mudari'un mansubun bi an wa alamatu nasbihi hasfun nuni wal wawu fa'ilun ka annahum qala fa hum la yahtaduna ila an yasjudu ay ko ni woni haalaka ɓe pewata fewde e sujjande Allah Allah mo ganduɗa alladi yukhrijul khaba'a fi samawati wal ard Allah mo ganduɗa mo ene yaltina cuuɗindi to dow kammuji kala mo ene yaltina cuuɗindi e leydi ko wayno toɓo ko wayno mana puɗi e ko nande ɗum ko cuuɗindi hay goto andano to wonno ko Allah tan andi Allah yaltinta ɗum ɗo wa ya'lamu ma yakhfuna wa ma yu'linuna Allah woni ganduɗo ko suuɗi e ɓerɗe mabɓe Allah woni ganduɗo koɓe peññinta e ɗemɗe mabɓe soɓe kaala ɗum ɗo fof ko Allah andi wa ya'lamu ma yakhfuna Allah woni ganduɗo koɓe cuuɗi e ɓerɗe mabɓe wa ma yu'linuna e koɓe peññina e ɗemɗe mabɓe soɓe kaala Allah la ilaha illa huwa rabbul arshil azim Allah de Allah woni mo deweteɗo ala so wona kañum joom danki mawki ki a wino de o to wala ha arshun azimu mo jogui danki mawki danki mawki ko Allah woden ko Allah jogui danki mawki anen kaɗo haala jabtima kaɗo haala Allahu la ilaha illa hu rabbul arshil azim o wino to wala ha arshun azimu ene wodani Bilqis danki mawki danki Allah ki kay ma raw kin haldata danki Bilqis o haalni kaɗo haala annabi Souleymane annabi Souleymane nani ko haali ko
o sifima laamu Bilqis kanko hudhud o haalni annabi Souleymane fof yi ko hudhud o to haalan noon ko woni gonga ay oɗo habaru mo jogorɗa nawande lamɗo ma o sa nawanimo o faami ɗum o hayti tikkandema saabi ko hunde jojjude bisimilla annabi Souleymane nani ko hudhud haali ko fof annabi Souleymane heɓɓiti wi bisimilla basi ala sananzur asadaqata am takuna walla am kunta min alkadibin mamin jooɗi bisimilla min nani ko kalɗa ko mamin ƴeew an hudhud mamin ƴeew mamin muño min ƴeewa beele a gonɗi e ko kabruɗa min ko kalɗa ɗo go foof beele ko gonga walla an ka laatiɗo koye fenɓe jeeyɗa e ɗum ɓuuri labde ɗum ɗo kam ɓuuri wonde ablahu e wiide kadib am kadabta kadabta ala am kunta min alkadibin ɓene mbayi haala ɓene ndena annabaɓe ndenani fewi ɗon tan ɓe gayni annabi Souleymane wi bisimilla mamin ƴeew ko kalɗa ko mami humpir ɗum ni kam a daɗirani ni ay ko mbimi bol leftuma ko a daɗani tawdeyi wona hani ko kalɗa ko joni daɗirta tan komi ƴeewoya mi taw ko kalɗa ko gonga ɗon kam a daɗi kono so tawi mi ƴeewoyi mi tawi wona gonga ha joni a suwa dadde taw gonɗa koye ƴeewde no ɓoccitorɗama taw ɗum addanma haalde kaɗo haala mi suwa famde taw de mi suwa jabde ala ko mami ƴeewa mi anda ɗum woni a daɗi so tawi mi andi mi tawi gonga a malama somi tawi tan wona noon eyyi a dañi haaju ndeke a suwa taw woni ɗon kanko hudhud o yeehi o tindiniɓe to ndiyam heetti o waɗi cheynineji ɗi mana gaari gasi ndiyam ɗom jaltini mana ɓe jaari ɓe ɗumditi ɓe calligini ɓe juuli ɗum ɗon tan Souleymane ƴetti ɓatake o windi ɓatake o holko winde ɓatake he o windi ɓatake o mo nelda Bilqis kaalaɗo o holko winde ɓatake he min abdillahi Souleymane bun Daoud ila Bilqis malikatu saba'i bismillahi rrahmani rrahim assalamu ala man ittabaa alhuda amma ba'du fala ta'alu alayya wa'tuni muslimin thumma taba'ahu bilmiski wa khatamahu bi khatimatihi thumma qala alhudhud Souleymane windi hen oɗo letere immi koye maccuɗo Allah biyeteɗo Souleymane on jibinnugo bun Daouda annabi Daouda jibini on ɗon biyeteɗo Souleymane letere o noon fayi koye biyeteɗo Bilqis laamiɗo leydi wiyetede Sabay o bismillahi rrahmani rrahim yurmede Allah inde Allah yurmede makko huftidinde aduna e lakara yurmede makko heerini to lakara kisal yo wone e on dewɗo peewal caggal kaɗo haala woto mawnikino ɗe gaare e yam oɗon goni juuɗe oɗon jebbili caggal ɗum o ombiri mana letere makko o ombiri ɗum miski o mana o waɗi hen tampon feggere makko nde fegge mabɓe ɓe cuubat tan mana e gombude ɓe mbaɗa mana gandanɗa hoorema e letere he ko noon ay letere o haade makko wadde inde makko o adiri ko haade makko wadde bismillahi rrahmani rrahim o adi windude inde makko saabi o mandi oɗon debbo e on ɗon saaha mo windata letere o debbo o ko kefeero o añi noon woto on hulde walla woto on mana gandanɗa hoorema hoyfinde inde Allah nde o ƴetti inde makko o waɗi ndenka wonande inde Allah subhanahu wa taala kanko annabi Souleymane waɗi o adi haalde inde makko inde ba makko caggal ɗum o fuɗɗi windude bismillahi rrahmani rrahim kanko annabi Souleymane ko noon assalamu ala man ittabal huda amanullahi hoolare Allah kay yo wone kala dewɗo lawol peewal o acci mana majjere ɗum woni ko winde e letere he waɗi fala ta'alu alayya woto mawnikinde e yamɗo am ɗo wa atuni muslim gaare oɗon jebbili oɗon gommini Allah oɗon ɗowti wonande diina Allah ay kaɗo haala ene hen jofani wonde kanko ko nelaɗo immiɗo e Allah omo noddaɓe fewde e diina Allah waɗi o totti hudhudu letere o wi idhab bi kitabi hadha fa alqihi ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarjiun ay oɗo letere naw to Bilqis mo mbiɗa o sa yettima tan weddo yeeso makko ɗo sa weddima yeeso makko ɗo rutto firluto mbasa woɗɗude no daroɗa ga mabɓe tawa woɗɗani ɓe no fewi ƴeewa holko ɓe jogori jabadema holko ɓe jogori ruttudema to banggue jaabowol alhamdulillah o nangui letere o yeehi o waɗi no annabi Souleymane wini wiyama o yetti o yetti tan nder salle o widdiɗon letere o Bilqis tan tawi ɗon letere on saaha noon hay hunde hay hendu
sena naata e nokku makko ko caɗele ala ko haali kay ko fote lettere waari wote ɗon lettere ronki andude holto oɗo e lettere rewi wiyama kadi ala ko ɗaninoɗo nde hudu ari nde so fini subaka o ɗanoto ha hedde nangue nde fuɗata nde so nangue fuɗɗi ummimade omo jogui fallantere wotere huccidi koye nangue so nangue tolnima e fallantere he fallantere nde fiitamo koye guite ɗo leeliɗo woni o yimmo o juulana nangue o sujjana nangue wayi hudu nde ari nde ko ɗon tan rewi weddi lettere o e dow dande makko ɗo leeliɗo kañum rutti yalti fooɗi bafal ngal uddi woni nangue gue ari ha ɓenni o immaki nde ummoyi o yini uddi o sujjanani nangue o huuli caggal ɗum o tawi lettere o ne fawi dow dande makko o jaggi lettere o janggi ɗum woni kullol jagguimo kanko oɗo Bilqis alhamdulillah hudu ari waɗi no mbiɗen ni weddima e makko lettere o nden o yi lettere o tan o signi o yankini sababu nde kulol caggal ɗum o daari ko woni e lettere he ko o andi oɗo nundude oɗo lettere ɓuuri mawnude laamu e makko woni wa arafat anna alladi arsala alkitab azamu mulkan minha فقرأت الكتاب وتأخر الهدهد غير بعيد وجاءت حتى قعدت على سرير ملكها أي هو دون تان وجنجي ليترو أهولي دو جنجي ليترو هدهد كانيو مانا ليلتني سيدة dari seeɗa waasi yawde yaade kono no ɗo dari ɗo woɗɗani ɓe no feewi on saaha ha waajo jooɗoyi e danki laamu muɗum o rendine dendagal jamaat ashrafi qawmiha o rendine tedduɓe e yimɓe makko summa qalat refti o wi to Allah wiyata qalata ya ayyuhal mala'u inniya ulqiya ilayya kitabun karim ɗum ko Bilqisa wi noon e he mon batu hooreɓe tedduɓe hooreɓam ɓurɓe tedduɓe yimɓam min de werlama yam ɓatake mo ganduɗa ko coomaɗo ɓatake tedduɗo aha min de ɗum ne hawni seeɗa te kadi ko woni hen ko hunde hawnide aha o yi ko winda hen ko yo sabu raɓɓidde ko winda hen ko e fa'ida ko woni hen ko sabu kadi sattude gandal ko fodde ko winda hen ko sabu balaga gonɗo hen to banggue haala o yi ɗum kanko debbo o tan o andi ɗum ɗo wona mere ɗum ɗo ko hunde hulɓinede seeɗa o wi ngare gay min de hanko jimi ɗo ko nde ɗum hulɓini oɗon gandi ko winda e lettere he innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rrahmani rrahim allah taalu alayya wa atuni muslimin winda hen ko ɗum ɗo de immi koye min biyeteɗo souleymane bun dawoud ayi ɗum ɗo inde allah jurmotoɗo aduna jurmotoɗo lakar woto mawnikinɗe gaare e yam oɗon jebbili oɗon goni julɓe ɗum de woni ko winda e lettere he joni heddi ko ya ayyuhal malaw aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhaduni gaare gay min de gaare caggite kam ɗo henne gaare caggite kam e habaram oɗo min mi laataki mboɗo taƴa yamirore so wona garon mi nodda on garon tawe ɗon ala oɗon gandi mi hewani wadde ɗum koɓe temedde tatu e sappo e ɗiɗo kamɓe ɓe nodduɓe temedde tatu e sappo e ɗiɗo ko ɓen goni fewjonoɓe mo kala goto e mabɓe ene jogui ujunnaji sappo e ɗiɗi dewɗo ko ɓeɗo goni fewjonoɓe mo laamu makko kanko oɗo debbo koɓe temedde tatu e sappo e ɗiɗo kala goto e mabɓe ene dardi e ujunnaje sappo dewɗo kala goto e mabɓe ene jogui rewɓe e muɗum ɓe ganduɗa ko ɓeɗo ndenata ɗum ɓe ballata ɗum ujunnaje sappo neɗɗo ndaw neɗɗo o wi oɗon gandi Adama e moɗon mi gollata hay hunde so wona tan mi disno on inna adati maakum la afalu amran hatta ushawirukum joni noon ɓe keɓɓiti kamɓe yimɓeɓe ɓe mbi qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin Bilqis minen komin jomiraɓe doole min keewi doole minen komin joom sattede sattude minen ko haare tan min mbawi minen komin yimɓe hewɓe doole to banggue haare minen kay ala joni noon ɓe kuccine makko ko banggue haare joni heddi aɗa no mbatta wal amru ilayki fanzuri maada ta'murina joni argay yamirore koye ma junggo ma woni an Bilqis
ƴeew ko jamirɗa min pap ko ɗum min mbaɗata no ɗi uka min min ɗoftoma e jawabul amri heɓɓiri kanko debbo o wi qalat innal muluka ida dakhalu qaryatan afsaduha ay ko wiyete laamɓe ko soɓe naati e wuuro ɓe bonna wuuro ngo ɓe jirbina wuuro ngo nde wonno o welaka koɓe jaabimo ko aha kamɓe cuuɓi ko banggue haare kanko wona ɗum kanko ko maslaha o sohli kanko oɗo debbo lamɗo kono yimɓe makko ɓe mbi ko ne jogui doole aɓe mbawi haaɓede kala ko yiiɗe ɓe mbawi wadde kamɓe ko ɗum on banggue ɓe jaari kanko noon o yarani on ɗon banggue kanko oɗo debbo lamɗo ko ni ɓe mbaddi o haalaniɓe noon laamu so naati wuuro bonna ɗo wuuro afsaduha wa jaalu aizzata ahliha azillatan wa kadalika yafalun ay soɓe naati wuuro ɓe mbattata ɓurɓe tedduɗe ɓe mbatta ɗumen kañumen ɓuuri hoyde e wuuro he te ko ni woni no ɓe gollirta oɗon gandi no mbatten gaare gay ko mbaɗɗon ko wona feere gaare mi hollon feere wa inni mursilatun ilayhim bi hadiya fa nadiratun bima yarji ul mursalun gaare gay min mboɗo yiiɗi nelde fewde e mabɓe hadiya mi nelda ɓe hadiya mi ƴeewa noon ɓe nelmi nawi hadiya oɓe holkoɓe gartirta min ko ɗum jimmi wadde ko kalɗon ko mi riwande kono min fewanimi gaare mbaɗandani nelɗenmo hadiya yo war ko nelduɗenmo to banggue hadiya ƴeewen holko ɓe nelden ɓe gartirta nelaɓe ɓe soɓe jeehi toon holko ɓe gartirta ɗo en beele mo o jaɓa hadiya o walla ala o jaɓata hadiya o ruttat ɗum so tawi ko laamɗo o jaɓat hadiya o min mbiɗa andi ɗum so tawi noon o wona laamɗo o jaɓata hadiya o so tawi kon ko annabi so jaɓani hadiya o tan ko annabi so jaaɓi hadiya o noon mi anda ko laamɗo on saaha laamɗo e laamɗo kay kaɓat tan kono so tawi ko annabi noon wona noon mbaɗe jaam jaam ay to banggue sharia ɓe gandi saɗa haaɓa ko wayno kefere sa natani leydi mum taw sa natani e nder leydi mum hadiya kam ne jaaɓe adi hadiya ɗa kono sa naati leydi mum hankkadi ne jaɓata hadiya o wona noon on banggue ñehren ɗum waɗi o felliti wadde hadiya o ɗum waɗi o hebli cukalon goron fodde ujunere cukalel o hebli cukalon nde won fodde ujunere dewel aha o fii fodde temedde joyyi tuufere kanŋe o fii o waɗi tenggaɗe ene piltira mana kanŋe biyeteɗo jawahir o neldimo ɓurdi mbiyetede miski e ambar e ko nandi hen o neldimo kadi nelaɗo ene wondi e ɓataki o windi ɓataki kanko hoore makko o hokki ɗum goɗɗo kadi yo naw o haali kaɗo haala foof ko yeeso hudhudu mo annabi souleymana nelno o hudhudu nde nani ɗum tan hudhudu yaaci dogi fayi to annabi souleymana o habri annabi souleymana ko nani ko annabi souleymana ɗon tan kañumne yamiri yo tuufeje kanŋe piye e haalis foof yo piye o wi kadi yo wettane e leydi he fodde farsahuji 9 yo wettane to giranto 16 makko jottoɗo kanko annabi souleymana fayi to hoɓɓe ɓe jogori ardu to yo wettane ɗon fodde farsahuji 9 o wi kadi yoɓe ma e sara farsah he kala koɓe betti ɗon yoɓe betti ɗon seɗen gandi so lamɗo ne ara e leydi ha joni e on adane heddi aéroport ene heewi wettede tappi dane e boɗejo ɗum waɗi so tawi lamɗo o tellima koye tappi boɗejo he o rewata tappi boɗejo mi meeɗi mbeɗe nela donc min kaloɗo o mbeɗe nela présidentiel Dakar garmi noon président o no hollami astahfirullah wajiɓe ne kollami sa naati présidentiel o cikkara ma taw ɗon yimɓe cikkata koɓe mahaɓe hay fofde ɓe fofata woto fof ne jogui fetel mum ne toɓɓi ɗo toɓɓi ɗo o majjata o fofata cikkata nden nanmi mboɗo wonde musidɗam goto ne andi ko kalanmi ɗo kon wiye ceerno ahmadoulah mo jeeya seeno minen gonnuno min naati min gaari ha damal ɗo ɓe mbaɗi min visite ɓe ƴeewi min posuji ɗi foof ɓe gaddi machine ngaji mabɓe ƴeewi ɓe gasni ɓe kefti téléphone ngaji amen ɓe joƴƴini ɓe nanmi présidentiel o ƴeew ɓe waɗi ko laabi tati e dow escalier woni yaaji
hakkude o ko tappi boɗejo banggueji keddiɗi ko tappiji goɗɗi joni tappi boɗejo goɗɗo ala droit rewde hen sowona président gami tan jaɓɓumi hen waji wi ala koy abboga banque attention eyyi ɗum noon mi hanno ɗo tan mi hanno on ɗon qissa wona on qissa jeehen mi hanno ɗum ɗo tan est ce que yo Allah faabo eyyi ko noon bisimilla joni annabi Souleymane wi yoɓe bettu tappi o soɓe betti ɗum banggue ñaamo tappi o e banggue nano tappi o yoɓe ma hen dammuɗ ɓaale soɓe maahi hen ɓalal foof yoɓe mahir ɗum yoɓe mbawi en kanŋe ɓe mbaɗa en haalis eyyi joni noon to jooɗiɗo kanko annabi Souleymane fodde farsahuji jeenayyi farsaha fof kiloji tati kilo 3 kilométre kiloji tati noon sa kakkiri ɗum laabi jeenayyi hawrata ko nogas e jeeɗiɗi kilo joni fodde ɗum foof yoɓe bettu hen tappi boɗejo soɓe metti hen tappi o ɓe banggue ñaamo tappi o ɓe maha toon ɓalal kanŋe e haalis ha yettoyo fodde tappi o ha reto banggue nanno tappi o kadi ɓe mbaɗa noon ni o wi kanko annabi Souleymane yoɓe mbaɗ noon joni noon ɓe piyanamo 500 ɓe piyanamo 500 kankone tuufere haalis e kanŋe joni ɓe lelna e dow tappi he tuufeje ɗe soɓe lelni e dow tappi he omo andi fodde 500 woni ko debbo o neldimo 500 tuufere joni noɓe lelninta tuufeje ni kamɓe o wi yoɓe gaccu hen kala ɗoɓe pawi ɗiɗi tati ɓe gacca ɗon yolde fodde tuufere kala ɗoɓe pawi ɗiɗi tati ɓe gacca ɗon fodde yalde tuufere ɓe lima noon jolɗe ɗe yo won 500 yolde fodde ko ɓeeto jogori addude tuufeje ko anani kaɗo haala ni annabi Souleymane wi joni noon so tawi ɓe mbaɗi noon soɓe ɗum ɓenni jinneji ɗi onon jeehe e nder maayo he gaddane kam kala daaba gonowo e nder maayo jehon jeeri nagganon kam kala daaba gonowo e jeeri gaddon so ɗum ɓenni ɓiɓɓe moɗon jinneji ɓe gadda noon kamɓe aha gaddane kam ɓiɓɓe moɗon jinneji ɗi aha ko ni o waɗiri kanko annabi Souleymane ayi ene hulɓini no fewi ɗum waɗi Bilqisa to woni to o yamiri sukaɓe worɓe ɓe o wi so jeehi kalde e makko façon haala taw ko haala rewɓe haala rewɗinade mbayanno onon woni rewɓe ɓe ni onon sukaɓe worɓe ɓe o wiɓe noon kanko Bilqisa soɓe jeehi so jeehi to annabi Souleymane so jeehi toon kalde e makko haala ndewɗuka onon sukaɓe worɓe ɓe fodde sukaɓe ujunere worɓe o hebli yo yaato makko o yamiri cukalon ndewon kon koɓe ujunere cukalel taw noon o kamɓe foof goto fof o ñanti ɗum o waɗe mum kanŋeji o waɗe mum jeewe haalisaji o waɗe mum hankkadi ceerno ha yooɗi ha maayi o wi onon sukaɓe rewɓe noon so jeehi kalde e annabi Souleymane haala gorɗuka mbayano ko onon goni worɓe ɓe ni ƴeew somo anda omo wawi sirnude worɓe e rewɓe eyyi o amaratil jawari an yukallimuhu bi kalamun fihi ghilzatun yushbihu kalamur rijal summa qalat lir rasul caggal ɗum o wi nelaɗo mo jogori nelde goɗɗo o kadi kanko Bilqis o wi sa yeehi darmo aha darmo tan sa yimo tan sa daarimo sa yiye makko mana neɓare fama ko annabi sa yiye makko mana tikkere sa yi tan ɗum kanko ko neɗɗo kittuɗo seeɗa ganda ko lamɗo tan kono wona nelaɗo won nelaɗo o addi hadiya o ɓe gaari haaɓe jetti aha ɓe gaari haaɓe jetti haade mabɓe yettade Souleymane ari jooɗi e danki muɗum he kanko annabi Souleymane o jetti fodde ujunnaje 6 jooɗat ɗo jotte ko wiyete 6 o waɗi banggue makko ñaama o ƴetti ujunnaje 6 o waɗi banggue makko nana konko annabi Souleymane o yamiri jinneji ɗi e yimɓeɓe e cheyɗineji ɗi e poñƴi ɗi e baroɗe ɗe e diweje ɗe o yamiriɗi kanƴi pop yoɗi mbaɗi sappeji e farsahuji jeenayyi he banggue ñaamo e banggue nano nden noon yimɓeɓe ɓattima miidano woni mana tappi bettaɗo ɓe daari nguɗo laamu annabi Souleymane ɓe jiiɗeɗo daabeje ɗeɓe meeɗa yiide e aduna hono mumen ɓe jii daabeje ɗe ene janca ene kuwa e dow mana gandanɗa hoorema tuufeje kanŋe ɓe jii ɗum waɗi kamɓe ɓe pamɗiti e dow koye mabɓe kamɓe arnoɓe ɓe ɓe pamɗiti e dow koye mabɓe ɓe jankini ɓe ƴetti tuufeje ɓe joguinoɗe ɓe goni ɓe gaddu noon joguɗo wonde hadayi ɗe ɓe joƴƴini
ay boowe gaccanoɗe e tuufeje annabi souleymane de ɓe goni kala ɗoɓe gaari ɓe joƴƴino ɗon tuufere tan fota addanta ɓe joƴƴinɗo ɗon ɓe mbi ko ahan enen de joƴƴinen tuufeje men ɗe e ɗeɗe boy sowona ɗum wiyete ko enen ƴetti ɗe tuufeje ɗum noon wettirani sen mbaɗani hen wiyete ko enen ƴetti tuufeje ɗe te ko gotum kañum nandi wiyama noon annabi souleymane nden o werti oɗo tappi o waɗi hen mana ɗeɗo tuufeje kan e ɗe tuufeje haalis o ɗacci lawol mabɓe nokku kala ɗo fof tuufere o ɗacci nde ɓe gaari kamɓene ɓe pawi hen alhamdulillah nden ɓe daari fewde ɗiɗo seeƴineji kamɓe arɓe ɓe ɗum hulɓini ɓe no fewi koɓe jiikoɓe ƴengi ɓe kuuli seydneji mbiɓe aha juusu la basa aleykum jawte hay baasi ala e moɗon jawte ɗum waɗi nde ɓe gaari ɓe tawi annabi souleymane ene darni seydneji ha wayno leydi ene darni jinneji kala daaba kawniɗo mo meeɗa yiyede aduna omo addi ɗum guila e jeeri ha e waalo omo addi ɗum o darni nde ɓe jii ɗum ɓe kuuli seydneji keɓɓiti mbiɓe ala tacce jawte baasi ala e moɗon ɗum waɗi haɓe jawta dente yimɓe e jinneji e poñƴi e diweje haɓe darwi yeeso annabi souleymane waɗi fa agabal alayhim bi wajin o huccite mabɓe yeeso welditare o hawri e mabɓe kawrugol moƴƴol o namdiɓe noon ga alhaali mabɓe ɓe kabrimo mawɗo mabɓe gardiɗo kamɓe e ñulaɓe on habrimo noɓe gardi on hokkimo ɓatake Bilqis o daari ɓatake o kanko annabi souleymane